لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Eɗen anndi ko deftere meɗen nde karamokoojo meɗen winndi, Al Mulakhasul Fiqhi, mo Cheikh Salih Fawzan Al Fawzan winndi, wonɗen e janngude ɗo, ko ka dambugal fii zakkaaji, ko ɗum wonnoɗen. Ko feƴƴi ɗo ko, ko jannguɗen ko fii zakka kaalisiiji ɗin, ma lasili kaalisi on, ɗum ko kaŋŋe, kaalisi tafeteeɗo on. En janngii ɗum ɗon, ko embere jelu heɓotoo si zakka waɗɗoo e muuɗum. Wi'uɗen kaŋŋe on, woni ko tafaaɗo, woni ko tafeteeɗo on, on ɗon ko si on tigi heɓii embere garam 85. Ko ɓorde ɗon heɓi yeeso ton, zakka on fuɗɗotoo mo waɗɗaade. Si ko mbuuɗi ɗum tafaa, ɗum ko diinaaruuji 20. Amma kaalisi on ko telen garam 494 ma 495, no yeddondira hakkunde e mu'assasatuji ɗin yo humondirɗi e fii sensita e fii mbuuɗi e ko yetta wano non embere nden. Si ko mbuuɗi ɗum tafaa, haray ko dirhamuuji 200. Ko ɗon fuɗɗotoo. On anndi cewɗi hakkunde dirham e diinaar, cewɗi hakkunde muuɗum, wonde hino no variya kadi gila neeɓi, kono ko ɓuri duumaade e mum kon, diinaaru gooto ko dirham 10. Diinaaru gooto ko dirham 10, ko ɗum waɗi diinaaruuji ɗi 20 hawrata ko dirhamuuji 200. Kono wonde no ara variya, wonde no ara tawa diinaaru gooto ko dirhamuuji 12. Ɗum arno e zamanu kadi juuti, diinaaru gooto dirham 12. En jannguno fii cuɗaari ndin, si tawii ko kaŋŋe on maa kaalisi on ko tafaa, tafira lasli muuɗum ko fii ko sonnaajo on parora, ko koɗi noppi maa chaîne maa jawe maa kurundaaje, fii ko o cuɗora, cuɗorana moodi makko. Miɗo ɗum ɗon, hay si timmi garam 85, ko ɓuri sellude e konnguɗi karamokooɓe ɓen kon ko wonde zakka waɗɗaaki e muuɗum. Ka eɓɓindirgol ɗum ɗon e piiji luttuɗi, jawle luttuɗe naftorteeɗe tawa hiɗe yoni ko ittee zakka. Wano otowal, soodi otowal personnel, soodi ngal ɗo 100 e goɗɗum million. No anndi ɗum ɗon no yoni ko ittee zakka ka. Kono ngal ittataake zakka si tawii ko fii ko doginiraa. Suudu a darniriino ɗo 500 millions. No yoni ko ittee zakka ka. Kono si ko fii ka hoɗaa, zakka waɗɗaaki. Ko wano non piiji naftorteeɗi ɗin fow, ɓorde e danɗe haa e armoireji haa e ɗin piiji ɗi annduɗen, ɗen gollitira. Ko prix mum seeri woo, si tawii ko waɗiraa ko fii ko gollitiree, naa fii ko yeeyiree, ko yeeyitee, naa fii ko yo ɓeydo, ko ko huutoree, ɗum non haray zakka waɗɗaaki e muuɗum. Hannde, fahin ko noone e jawle ɗe tawata zakka no waɗɗoo e muuɗum, ko ɗum wonɗen e jantaade ɗo, ɗum ko marchandise. Babun fi zakati urudi tijara, dambugal fii zakka e marchandise ji waɗaaɗi fii yeeyitegol. Marchandise ji weeɓitaaɗi fii yeeyitegol. O wi'i, "Wal urud jam'u ardin bi iskani ra." Al urud, ka haala arab, urud ko buy, marchandise ji maa weeɓitaaɗi, maa holliraaɗi. O wi'i ko gooto muɗum ko ardu wiyete, ardu. O wi bi iskani ra, ra on o waɗe kowal. Na aradu, aradun, na ardun. Sinnama aradun, hara ɗum no woodi ko firi goɗɗum goo. Aradun ko maandeeji. Ɓe inna arad, al marad, abraza a'radahu. Ɗum ko jam'u arad. Ko maandeeji, ko signalji. Nawnaare jooni no yaltinirta signalji mum inne he, taw sina palini o fuɗɗike tuutude. O inna haa ka hoƴƴudu an ga no muusa, ɓaawo ngon jokke ɗen, hi hoore nden no muusa, ɓe inna haa ɗin ɗum ko palini. Ɗum wiyete aradun. Ma, no wiye arad, ko rewi tun feƴƴi, piley. Arada, weeɓitike feƴƴi. Oɗo no ard, ko faanda ɗo, ko weeɓita fii yeeyegol. O wi, wa huwa, ko wiyete ɗum ɗo, ma uidda li bay'in wa shira'in li ajli ribhi. Ko tawata ko huunde weeɓitaande, préparande, moƴƴinaande, eɓɓanaande, heblanaande fii yeeyutugol nde, ma fii soodugol nde, fii yo tono heɓo e mum. Yeeyuɗo on ko yeeyiri ko fii yo heɓu tono, sooduɗo on ko soodiri kañum kadi ko fii yo yeeyito o heɓa tono. Nden huunde moƴƴinaande fii ɗum, ko nden wiyete ardun, si ko buy wiyee urud. Summiya bidhalika, wo ko fii honno ɗum innirana non? Li annahu yu'radu li yuba'a wa yushtara, sabu ɗum no weeɓitee, no weɗee, weeɓitee, fii yo ɗum yeeye, maa fii yo ɗum soode. Aw li annahu yu'radu thumma yazul. Maa ko fii honno ɗum innana ɗum, ko ɓay no weeɓitee nde wootere hara, a ara tawa hino ɗon, aroya kadi tawa alaa ɗon. Weeɓitee hara no yi'oo. On anndi o ma'arid walla ma'arad o foire, enta foire, foire international ma foire national ma foire sous-régional. Foire ji ko watte kon mo bee adda ko moƴƴini kon weeɓita, si ko usine ji ɗin, société ji ɗin, yimɓe tafooɓe, ɓe ko moƴƴinta kon adda ɗon weeɓita. Yimɓe ɓen ara ndaara. Soodooɓe sooda, maa ɓe ƴetta ko wano, ɓe wona exemplaire o, ɗum ɗo naa ko yeeyete, kono noon si a faalaa sifa ɗum, ko nokku kaari yahata, a taway ɗum no toon buy. Ɗum wiyetee ma'rad, foire. Jooni, imma o marchandise ko wiiranaa ɗum ko weeɓitetee, ko tawde ara won tawa no weeɓitaa, no ɗon wonde ara tawa wiino ɗon. Parce que ko ɗum arab, ko noon woni ko huunde aroore wonde tawa no ɗon, wonde tawa alaa ɗon. Ko himmi en kon, ko wonde kala piihun moƴƴinaakun weeɓitaa fii yeeyugol. Kun ɗon ko wiyetee ko ard. Ard. Ɗum ɗon noon, ƴettu linta haa ka faalaɗaa. Woni ko conci, woni ko ko ñaametee, woni ko ka hoɗetee, woni ko ko waɗɗetee, woni ko ko janngirtee. Kala ko tawata ɗum ɗon préparaama fii yeeyutugol. Ɗum ɗon haray ko wiyetee ko min urudi tijara. Wa dalilu ala wujubi zakati fi urudi tijarati, dalil holloowo wonde zakka no waɗɗoo e o marchandise njulorɗo. Qawluhu ta'ala, ko konngol Allah toowɗo on ka o daali, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ƴettu e jawle maɓɓe ɓen, jawle maɓɓe ɗen, kamɓe julɓe ɓen yani. Sadaqatan, ko faandaa ɗo ko zakka. Ƴettu e jawle maɓɓe ɗen zakka. Laɓɓinaa ɓe, lootiraa ɓe, sabu o zakka mo ittuɗaa ka jawle maɓɓe. Ɓe laaɓa, jawle maɓɓe ɗen kadi laaɓa. O wi'i jawle maɓɓe ɗen. Ɗo, kala ko wiyetee jawdi naatii ɗo. Ɗo sinaa ko dalil ittintinnoy inni ndi jawdi ɗo dey tawaaka ton, haray ko lutti kon fof no nder ton. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allah towɗo on ka o daali, "Walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lissa'ili wal mahrum." Walladhina, ɓen julɓe ɓe annduɗaa, fi amwalihim, no e nder jawle maɓɓe ɗen, haqqun, haqqe, ma'lumun, anndaaɗo, ɗum ko zakka, ɗum woni haqqe anndaaɗo. Lissa'ili, on ko waɗanaa ko wonande torotooɗo, wal mahrumi, e haɗaaɗo, maana ma haɗitiiɗo, yani mahrum, ko imma Allah haɗii mo arsike yaajuɗo, o koraali mo buy. Ma no on wiyetee hada mahrumu, o ɗo ko ɗalaaɗo. Al mahrumu man hurima rahmatullahi, woni ko woni ɗalaaɗo, ko ɗalaaɗo yurmeende Allah. Yani, imma hara ko ɗalaaɗo ka geɓal nde, ko Allah senndata arsikeeji ɗin, kanko o waɗani mo seeɗa ni. Ma hara ko kanko tigi haɗi hoore makko yahugol weeɓito inna awa ɗo, awa si tawi fewndike ka itton zakka hara on yejjitaali men. Ma hara no weeɓito inna awa haray men ari hannde kadi jikkugol on. Awa haray ɗo haray jonirde juuɗe, walle faabe. Hara imo haɗi hoore makko waɗugol ɗum. Ko miskiino kono mo yondini, mo muññi, ko si yimɓe ndaari ami, ha, ndaara kaari, kaari ko dimo. O alaa e toraade kono hay huunde o mara. So o wallitaama haray no moƴƴi. No firira ɗin ɗon ɗiɗi no. Ɓay o yiɗa lissa'ili torotooɗo, wal mahrumi no waawi arde ɗa hara ko haɗitiiɗo, haɗuɗo hoore mum, harminani hoore muɗum, jindugol toro, no fonta tun, no yeyna tun hoore mum, no yayna hoore mum, no inna menen a goɗɗum alaa ton, awa ɗo haala so wallitaaki ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Shaahidu on ɗo, o wi fi amwalihim, no e jawle maɓɓe ɗen, ɗo ko am jawle maɓɓe ɗen, haqqun ma'lumun, haqqe anndaaɗo. Idan no naati ɗo, marchandise no anndaa ko e jawle ɗen jeya. O wi ɗo, wa urudu tijarati hiya aghlabul amwali. Marchandise ji njulorɗi ɗin, ko ɗin ɓuri ɗuuɗude e jawle ɗen. Si jawle ɗen wi'aama yo sende jawle ɗen fof ka kumbe waɗe feere. Marchandise ji njulorɗi ɗin waɗaama feere. Yani ko moƴƴinira fii njulayaagal, fii yeeyugol yeeyita. Oo ɗo sooda fii yo yeeyitu, on ɗon kadi soodoya fii yo yeeyitoy goɗɗo. Haa gollitiroyoowo on sooda, ɗum ɗon hara ko fii consommation. Ɗin ɗon, ɗum no ɗuuɗi. E jawle ɗen ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude. Fa kanat awla bi dukhuliha fi umumi al ayati. On tuma ɗiɗo marchandise ji woni ko kanji ɓuri handude e naatugol e ɗe aayeeje ko hunni ko. Ko ɗe aayeeje mooɓindiri ko wi'i jawle, ko ɓuri ɗuuɗude kon e kon tawi ko ɗum ɗon ɓuri ɗuuɗude e jawle ɗen kon, ko ɗum ɓuri atta on hande naatugol ton taho, si goɗɗum ngon ɓuri fande kon naatoya ka. Naam. O wi, wa rawa Abu Dawuda, yani en janngi ɗo umum, fi umumil ayat, ko hunni aayeeje ɗen kon, yani aayeeje hunnuɗe ɗen, ɗen anndi ka usulul fiqhi, no woodi ko wiyetee al am, no woodi ko wiyetee al khas. Al am ko ma yashmulu jami'a jinsihi. Si innama jooni ar rijalu, worɓe ɓen, ɗo hunni kala gorko. O njanɗi wo, o fanɗi wo, o furɗi wo, o furɗaa wo. Yo taw tun mo jogii kun aala hun, tawata kan so kun yi'aama e no siñi e goɗɗo, innete ko gorko ni. Ɗum wiyete am. Am on no woodi, am on no waɗi, kadi am on ko hunni kon no waɗi nooneeji, nooneeji. So innama attujjaaru, njulaaɓe ɓen, ɗon ko am fi jinsi, ko am kono, ani ɗon naata e worɓe ɓen fof. Si innama jooni arrijal, worɓe ɓen, e si innama attujjar, njulaaɓe ɓen, ko honɗum e mum ɓuri yaajude? Ko ka wi'a worɓe ɓen ɗon. Idan al am yatafawatu min haythu shumuli al afrad. Si innama al ulama, karamokooɓe ɓen, ɗo kadi ko am fil ulama, kono si innama ɗum ɗon, si muqaranata si innama ar rijal, taway ko on ɗon woni akhas. Kono si innama jooni al khas, si innama o karamokoojo ɗo, kaarijo. ma karamokooɓe ɓen Konakiri. Waɗi takhsis. Jooni na karamokooɓe ɓen fof naati ton. Hein? Si innama njulaaɓe marɓe 5 milliards heɓi dow. Ɗo kadi woni khas. Ɓe mara ɗum ɓen kadi no ɗuuɗi, kono ɓen haray ɓe naataali nder ton. Si innama at-tullab, janngo ɓen fow. Donc am, kono si innama tullab halakat Bambeto. Taalibaaɓe ɓen ka darsu Bambeto. Ɗon kadi woni khas. Idan ko non ka dalilji, ka Alqur'ana wo ka sunna Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam fof no jogii ɗum. No woni dalilji goo ɗi wowlay hara ko fow na naati nder ton. Kono fayda ala dalil hunnuɗo, sina hara no woodi ko ittintinna nder ton. In tagriban, ma fi dalil am illa wa dakhalahu al takhsis. Imma takhsis fi zaman, aw takhsis fi makan, aw takhsis fi ba'di ajzaihi. Ko imma o ruccite e makko zamanu goo, ma ruccite e makko nokkuure, ma ruccite e makko yoga e afraduji muɗum. Wano wirɗen ɗon, oɗo ko am, wiyama joni amwali jawle maɓɓe ɗen. Kono na jawle neɗɗo ɗen, ɗen fop zakka waɗɗi e muɗum. En ƴetti ɗo joni misal nane, wiɗen jawle ko on tigi soodi fii ko o gollitira, na fii ko o yeyitira, na fii ko o ɗaɓɓira tono few. Wiɗen oto, suudu, e conci ko o ɓornoto kon, e ko o soodi ko o eɓɓen fii ko ñaamete, nebban en, maaro en, e ko wayta wano non. Ɗum ɗo koye jawle jeeya ka. Ɗo mbuuɗi buy itta si sooda. No waawi tawa ɗum si piitindirama yona 1 milliard. Suudu makko ndun, oto makko on, dépense on ko o ƴamiri kon ko ɗin piiji. Ɗum ɗon koye jawle jeeya, kono ɗum ɗon no ittintinna e jawle ɗe zakka waɗɗoto e mum ɗen. O wi, wa rawa Abu Dawuda, Abu Dawuda fillitike an Samurata, itti e Samurata mo Jundub, radiyallahu anhu, Samura wi, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya'muruna an nukhrija zakata mimma nu'idduhu lil bay'i. O wi kanko Samura, nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam wonino, himo yamira men nde men yaltinta zakka e kala ko men eɓɓani fi yeeyugol. Nu'idduhu, ko men preparani ɗum, lil bay'i, fi yeeyugol. Kala jawdi ndi men eɓɓani ɗum ɗo, men waɗi men ɗum ɗo ko men yeeyita, fi yo tono heɓo. Nelaaɗo maakay yamirayno men yo men yaltin zakka e muɗum. Hadis on ko fillimo ko Abu Dawud e woɓɓe goo. O wi, wali annaha, sabu ɗi marchandise ji, amwalun ko jawle namiyatun ɓeydotoɗe, jaɓuɗe ɓeydagol. Joni ɗa wawi sodirde marchandise ma waliɗo on, tawa ko sodira ɗo joni ko 50 millions. Yeeyitamo wontoya 80 millions. A andi koko ɓeydoto, no jaɓa ɓeydade. Wonde, fi on tigi perdi wonde, a soda marchandise wonde 50 millions, yeeyitamo 40 millions. Kono ɗum ɗo ko hunde exceptionnel, ko hunde ittintinnande, nde mahatake ñawore on, ɓay ko ɓuri ɗuuɗude kon, marchandise ji ɗin si sodama, ko ɗi yeeyitirte kon, ko ɓuri ko ɗi soditira kon, mana ɗi ɓeyda e jawle ɗen. O wi, fa wajabat fiha zakatu, zakka waɗɗiki e o marchandise, ka bahimatil an'ami as-sa'imati, wano mummunteji nemoraɗi oroji ɗin rima ɓeydo. Nde wonno en wi, mummunteji oranoji hoore muɗum arta, si tawi on ti ko faggori ɗi, ko fi yo ɗi rimu, ɗi ɓeydo, zakka no waɗɗi e hoore majji. Awa ɗum ɗo kadi ko on tigi sodiri marchandise on himo yeeyitude, ko fi yo ɓeydo. Idan haray ɗum ɗon woni hunde wotere ka. Wa qad haka ghayru wahidin ijma'a ahli al-ilmi ala anna fi al-urudi allati yuradu biha at-tijaratu az-zakata idha hala alayha al-hawlu. Wa qad haka gonɗi fillitike ghayru wahidin, hara non na goto e karama ko ɓen, ijma'a ahli al-ilmi, fottugol yimɓe gandal ɓen, ɓe fof ɓe halda, ɓe fotta, ɓe jaɓa, ala anna fil urudi, wonde no e nder marchandise ji, allati ɗi marchandise ji, yuradu biha, taw ko muuya e majji, ko faanda e majji, at-tijaratu ko njulorgol, wonde no waɗɗo e majji azzakata, ittugo zakka, idha hala alayha alhawlu, si tawi hitande timmiti e hoore majji. No jeeya e karamakoɓe egguɓe fottangol yimɓe gandal ɓe wonde zakka no waɗɗo e marchandise, no jeeya e maɓɓe Ibnu Qudama, kañum e Ibnu Abdul Barr, e Al Imamu Nawawi, Al Imamu Al Kasani, e woɓɓe goo ɓeɗo ko e madahibuji ɗi nayi mo ɓe jeeya. Kono si mi lintiri ɓe goto goto ɓeɗo fuu, ɓe ko e madhabuji ɗi nayi noon, e karamakojo be haray no na goto, kono en suɓay tun ɓeɗo, ɓe jeeya e egguɓe, wonde karamakoɓe jomiraɓe gande ɓen no fottani. Goto e maɓɓe sela, wonde zakka no waɗɗo e nder marchandise, si tawi charte ji ɗin timmi. No jeeya e charte ji ɗin, hitande timmugol e hoore marchandise on, ma e hoore manan kun, ko marchandise on sooda kun. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyata, o karamakojo l'Islam ɗo, o maaki, al a'immatul arba'atu, almamiɓe nayo, ɗum ko al Imamu Abu Hanifa, al Imamu Malikum, al Imamu Shafi'iyu, al Imamu Ahmadu, ɓeɗo almamiɓe nayo. Wa sa'irul ummati, e dendanangal mofte nelaɗo ɗen, o waɗi ɗo e haala yolliti ka, ukkiti ka, o wi illa man shadda, si wona hara ko seluɗo. Sina mortiɗo seli, mofte ɗen fuu, muttafiquna, hiɓe fottani, ala wujubiha, e waɗɗagol zakka on, fi urudi tijarati, e nder marchandise ji, e yeeyeteɗi ɗin, njulorteɗi ɗin. Ɓe fottani ɗum. So wona selɗo, no woodi noon karamakoɓe selɓe. No woodi anditowo fewndo ɗo e karamakoɓe ɓe uuridaɓe ma, hay so ɓe fatike neɓaali, wiwɓe zakka waɗata ko e ɗum. Yo Imamu Shawkani, hay Cheikh Albani fa no tawtude mo, kono mi tañƴini e nokkeli fatwaji makko goo himo yiltiti. Tawi ɗum ɗo gasirtano. Si tawi wi'ama hande e marchandise, fuu marchandise, zakka waɗɗaki e muɗum, haray yo miskimi ɓen yo ɓe ɗaɓɓu kasange ɓe habbo mayde nde. Ko waɗi hande jawɗe fuu fayde ko marchandise. E kadi si tawi wi'ama ɗum, hay marnoɓe mbuuɗi space waaliɗi, ka hitande ɓatti timmugol hoore majji ɗi fof, ɓe yeeyay ɗi maɓɓe, ɓe yahay ɓe sooda marchandise. Ɓe fanka ɗon ha hitande nden feƴƴita, ka timmani hoore majji ɗon, ɓe yeeyita ɗi, ɓe watta ɗi mbuuɗi kadi ɓe jogo. On tigi wonay zakka ittatake arande kadi, si wonara kaka nayi, e wonara ko kaka daabeji. Haray ko toon tun ko lutti ko. Te hay ɗin daabeji on tigi no wawi ñeñinde ɗon. Awa, e hay si o ne'unoɗi, si hewti ka hitande nden yonata hoore majji, o ndaara ɗiɗo, so o sorti ɗiɗo, o tawi ɗiɗo, si sortama, luttuɗi ɗi zakka watta koye mum. Ɗin non o yeeya ɗi, o watta ɗi mbuuɗi, o sooda ɗi marchandise, o mara ɗon. Ha hitande nden ka feƴƴiti o, ka o ittugo zakka ɗon, on tumati o yilto, o yeeya o marchandise, o watta mbuuɗi, o ƴetta ɗi mbuuɗi, o soodoya daabeji kadi, o warta, o wattira ɗi kadi daabeji. Mo wawi wadde ɗon zigzag, yahaɗa, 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 tawa hande kadi zakka, ko wiyete fi zakka kon fuuti. Ɗum waɗi zakka no waɗɗi e marchandise. Marchandise heblaaɗo fi njulorgol. Sawa an foti noon, kana tajiru, oɗon julaajo o woni, muqiman ko ñiiɓuɗo ko jooɗiɗo ka makko. Aw musafiran ma ko o setejo immiɗo yahi e leydi goo no njuloyo ton. Wa sawa an foti noon, kana mutarabbisan, o wonu ko o habbiɗo. E njulayagal makko ngal, o soodu marchandise on, o habbi haa tuma prix on towoyi, o yeeyita. Wa huwa alladhi, ko wiyete on njulaajo sabbiɗo, ko on woni mo annduɗa yashtari tijarata, himo sooda marchandise. Tijara ɗo ko fanda ko marchandise, njulayagal, mo sooda marchandise, waqta rukhasiha, sanga nde marchandise on hoyi, o sooda mo fewndo ɗon. Wa yaddakhiruha, o mara mo non, ila waqti irtifa'i si'ri, ha waqtu ka prix on towoyi ɗon, o yeeyita. To ɓe inna, ka defte fuqaha ɓe inna, attajiru al-muhtakiru. Njulaajo marowo, mankowo. Ihtikar ko jogagol, ko conservugol, ko marugol, ko monopolugol. On tigi sooda huunde fewndo ka nde hoyi ɗon, o mara, o inna mi habbo ɗo e nder duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4. Haray prix on toowi, woni cowalle, mi yeeyitoya on tumaati. Foti ko on ɗon, zakka no waɗɗo e on marchandise mo o soodi, o habbi ɗon. Aw mudiran, maa ko yiltindiroowo. Mudir ko soodoya tun, adda, alaa e habbaade. Ko tawi fewndo marché ɗen no holli ko ɗum ɗo yeeyotoowo, yeeya. Doga kadi yaha. O wi, "Kat tujjari alladhina fil hawaniti." Wano ɓe njulaaɓe wonɓe ka butikahoy, ka butikaaji, maa ka magasinji. Sawa'an, foti non, kanati tijaratu, ɗum ɗo, yani, ɓe njulaaɓe, ko ɓuri heewde ko njulaaɓe waɓɓe butikaaji ɓe, maa waɓɓe taabe, maa waɓɓe magasinji. Ko heewi kon ɓen ko yaw soodoya, somoyo, taƴa marchandise on, adda, weeɓita ɗon kadi. Ɗon e ɗon, no waawi on tigi sooda nden ñande, o yeeyita nden ñande. No waawi on tigi sooda hannde, o yeeyita janngo. No waawi on tigi sooda ndu lewru ɗo, o yeeyita lewru aron ɗo. En tout cas, o sooda tun, o adda, o alaa e habbaade, o innan calcula ɗo nder lebbi haa sabakaari, ɗon gasara prix on woni haa sabakaari. So o ari, koko marché ɗen fewndi o, on tumati o yeeyita ɗum, o doga kadi, o yaha o soodoya. O wi, ɗum ɗo woni honno wiyetee, yeeyoowo on. Sawa'an, foti non, kanati tijaratu, marchandise makko on ko woni bazzan, ko conci, min jadidin, immorde e kesi, aw labisin, maa hara ko ɓornaaɗi gollitira. Baz ko conci coton. Bazzaz ko yeeyoowo konti détail, ko heewi kon ko conci wiyetee baz. Foti ko conci kesi maa ko marchandise keso, aw labisi, maa hara ko ɓornaa ɗum haa hiɗɗi yeeyita. Maanaa, hara ko gollitiraa ɗum. Bi maanaa jooni, si ko conci on tigi woni yeeyude, woni ko conci kesi o yeeyata, zakka no waɗɗo e ɗin conci kesi. Woni ko donka fele o woni e yeeyude, zakka no waɗɗi e ɗum ɗon kadi. Fugga honka yeeya on, zakka no waɗɗo e mum, ɗum woni labis. Aw ta'ama, maa hara ko ñaametee o woni e yeeyude, min quutin, woni ko ñaametee wuureteeɗo e muuɗum, wano maaro, wano ngawri, wano kaaba, wano foññe, wano muutiri, ñaameteeji ɗi tawata ko ngu quut. Yaana no wuuree no, ɗum ɗon no, on tigi no waawi yonnude ɗum no wona duuɓi, hara ko ɗum woni e ñaamude. Aw faakihatin, maa hara ko ñaaman muuyeeje, ko fruit, faakiha, ko ngurndan yowata ko hoore mum, wano banana en, wano poomo en, wano leemunne en, wano mango en, wano fuuñe en, wano ɗin piiji, wonaa quut. O ñaami poomo tun lewru, mo yii mo o taway, o tawi ko fodda o naɓede ko labtaande. Woni noon ko ɗum ɗon, hay si ko ɗum ɗon ko tawata na ngurndan fawaaki hoore muɗum, kono si ko ɗum ɗon woni e marchandise makko on, woɓɓe ko pomme, ko ɗum ɓe darniri étage ji. Woɓɓe ko mango, woɓɓe ko leemunne, woɓɓe ko ɗuma. Enen ga no waawi wi'en enen mango, yeeyugol mango ɗum ko lowre raɓɓuɗunde. Goɗɗo yeeyata ɗo mango ɗo haa o sooda otowal ma o darna étage. Kono woodi nokkeeli goo mango on ko fewndo wo fewndo ko, puisque si ndi leydi ɗo alaa mango fewndo ɗon, ndi leydi to no mari. Si ndin ɗon alaa, ndi to no mari. O yaha eno nokkel ɗi fof o ƴetta, kala ka woodi. Wano banana on non kadi ko wano non woni. Wano leemne kadi ko non. Wano fuuñe ko non. Yani commerçant ɓe international ɓen, ka ɓe tawi no woodi o fewndo ɗon ko ɗon ɓe yahay ɓe addoya. Ɓen ɗon, ngal julayagal muɗum won fruit ɗon no waawi risinde ɓe. O wi aw udmin, ma hara ko guri o woni e yeeyude. Ko noone e guri, woni ko guri na'i, woni ko guri dammi, woni ko guri gelooɗi, woni ko guri hoppaaɗi, woni ko ɗi hoppaaka, woɓɓe ko ɗum woni e njulorde. Aw gayri dhalika, ma goɗɗum ngo ko wonaa ɗum e marchandise ji yeeyeteeɗi. Aw kanat aniyatan, ma hara njulayagal makko ngal ko woni ko miranji. Aniya ko miran, kal fakhari wano looɗe, wa nahwi ko nandi e muɗum. wano pilentiije, wano kopuuje, wano sifa wano ɗum, wuure e ko nannditata e muɗum. Aw hayawana, ma hara ko mummunteeji, ko ɗum o woni kanko e njulorde, ko na'i, ma ko dammi, ma ko gelooɗi, ma ko gerto, ma ko dooku, ma ko wayrta wano noon. Mummunte, min raqiqin, immorde e jiyaaɓe, aw khaylin, ma pucci, aw bighalin, ma mbam pucci, aw hamirin, ma babbi, aw ghanamin, ma dammi, mu'lafatin, woni ko addanteeɗi ɗon ko ñaamata kon, aw ghayri dhalika, ma hara na ɗum, hara ko yahanooje hoore mum, ooroya ɗaɓɓa ko ñaamete. Bi maana, daabeeji ɗin, mummunteeji ɗin, no waawi hara mummunte mo won tigi woni e yeeyude on, mo o njulorta on, wonaa mo teewu mum ñaamete, kono ko naftorteeɗo. Ko ɗum so o addi ɗo, o addi wano jiyaaɓe, o addi wano pucci, o addi wano bam pucci, o addi wano babbi. Ɗiɗo na teewu on gollitirte, kono ko nafoore mum nden, no wayi wa masinji wona ɗe soodeede ɗin. Wona masin on ñaamete, na masin on tigi tigi woni ko on tigi faandi, ko nafoore ko masin on addata kon. E tee sikke kan, mummunteeji tawata a hirsay ñaama. O wi, "Fattijaratu," njulayaagal ngal, ma marchandise on, "hiya aghlabul amwali," ko ɗum ɓuri jaalude e jawle, "ahlil amsari," yimɓe wonɓe ɓen ka ca'e, "albatinati," jawle suuɗiiɗe ɗen. Mo anndi no woodi jawle feeñuɗe, no woodi jawle suuɗiiɗe. Yimɓe wonɓe ka ca'e ɓen, yimɓe wonɓe ka kapite ɗen, jawle maɓɓe ɓurɗe ɗuuɗude ɗen, suuɗiiɗe ɗen, ko njulayaagal, ko marchandise. Ko fii honɗum innano suuɗii? Ko tawde jooni marchandise ko ɗuuɗi, so a naati mo ɗo jooni e magasin a fermi. Sina mo yeetiɗaa, ma anndunoɗo fewndo ko natta jawdi ndin ɗon, e marchandise on ɗon, goɗɗo o anndaa ko woni nder ton. Ɗa waawi na ƴetta ɗo jooni, masalan, kaŋŋe, e garam wuluure. Naɓa ɗo e boutique mum ferma, ma waɗa ɗum e saaku ma, mallette mum maɗa ferma. Goɗɗo anndaa koko suuɗi. Wiyete amwal al batina. Aks amwal zahira. Amwal zahira, ɗum ko yimɓe ka fulawa, jawle maɓɓe ɗen, ko jawle feeñuɗe. Suuɗataako. So a remi ngesa, a wataama ƴettude ñobbaamba, watta e nder valise wal, ferma. E lanno ene, on remno hikka, o hikka men remaali. So a remi ngesa ma yeeɗo, ko ngesa on ɓe ni, ko ngesa kaarijo. No weeɓiti, no yi'o, suuɗataako. A wataama buumude few. Marchandise a hayi buumude, inna haa buume ɗum haa ɓe a feƴƴa. Mana ɓe ɗum nder ton haa contrôle ɓen feƴƴa. Kono ngesa wattaako ɗum, ko noon kadi jardin wattaako ɗum, ko ɗum kadi na'i e gelooɗi e dammi wattaako ɗum. Parce que a waawataa suuɗde ɗum, be yalta yaha. Si goɗɗo fotte mo, ko nagge hombo ni? Ko nagge kaarijo. Yani ko ɗum wiyetee al amwal al zahira. O wi noon yimɓe wonɓe ka ca'e ɓen, jawle maɓɓe ɓurɗe ɓurde ɗen ko marchandise. Kama anna al hayawanati, wano woniri noon mummunteeji ɗin kadi, al mashiyati, yahooji ɗin, hiya ɗiɗo aghlabul amwali zahirati, ko ɗi ɓuri ɗuuɗude kadi e jawle feeñuɗe ɗen. Ɗum ko yimɓe wonɓe ka fulawa ɓen, ko ɗum ɗo ɓuri jawle ɓurɗe feeñande ɓe ɗen. Intaha kalamu sheikhi rahimahullah, ko ɗo haala o karamokoojo l'islam, wiyeteeɗo Ibnu Taymiya, ko ɗo haala makko kan hatti, yo Allah yurmin mo, yurmina karamokooɓe ɓen fof. O wi, "Wa yushtaratu li wujubi zakati fi urudi tijarati shurutun." No shartina noon fii yo zakka waɗɗo e o marchandise njulayaagal, fii yo zakka waɗɗo e muɗum no jogi shartiiji. Hino ɗi ɗo. Shartul awwal, sharti arano on, an yamlikaha bi fi'lihi, ko nde o jeyirta on marchandise makko ɗon, o jeyira ɗum golle makko ɗen. Hara kanko ɓiiri lakkere haa hendi. Kal bay'i, wano njulayaagal, hara kanko tigi yahi soodoyi, rondi addi. Wonti e kumfen makko. Ma ɗum, hara na yangi makko haa. Kono noon ko kanko e ko e golle makko ɗum heɓori. O wi, "Wa qabulil hibati," e jaɓugol dokkal. Andi jaɓugol dokkal, hay si na ɓiirgol lakkere, kono ko se goɗɗo wi, "Mi okki ma ka huunde kaari," ko sa inni, "Awa." on awa ɗon ko golle. Sa wi'aali ɗum, dokkal ngal haray ngal sellaali ka. Goɗɗo ari ni, mi okkii ma ɗo million 30. A fankii buuɗe. Est-ce que haray e jeyi ɗi? Maana jooni, si goɗɗo inni jooni okkii ma million 30, faɗɗere mayde ƴettii ma ɗon, a maayi, on million 30 ɗon ronataake. Haray naataali e jawdi ma, ronooɓe ronataa on. Parce que qabul on heɓaaki. Ko sa wiino awa, ma a waɗi ɗo maande, a inni, ma a inni. Si maayuɗaa ɗon, haray ishaara maande ari ko hollata wonde hii jaka hari ɗa jaɓi, ɗa weltori. Ɗon haray naatay e nder jawdi ronooɓe ɓen, wonti jawdi ma ronooɓe ɓen rona. Idan jaɓugol dokkal ngal ko golle, ɗum ɗon si jooni goɗɗo addi marchandise, o inni ma jooni awa, e ɗi balotiji haa sabakaari ɗo ɗiɗo mi okkii ma ɗi. A inni awa. Jooni on marchandise ɗon naati e jeeyal maaɗa sabu golle ma. Wal wasiyati ma wasiye, jaɓugol wasiye. Awa, si tawi mi maayi, o ƴettay ɗo e o magasin ɗo, jooni non Oustaz Kaari en, magasin on e ko woni nder ton kon fow. Awa, haray ko teddungal mon nani on ronooɓe, on jaɓii ɗum, Oustaz Kaari, ɓe nayi, mi jaɓii, mi weltori. Idan on, si on tigi maayi, on ɗo marchandise o arti e juuɗe ma, a jeyii mo jeyal, jeyal golle, puisque ko an jaɓi. Sa wino o ya mi yaafike ɗum ɗo, min haaju an alaa e min butikaaji e ɗumaaji ɗum, haccu tan en alaa, menen ko fii laakhara to menen ɗaɓɓude. Haray naataali, wontaali jeyal ma. Wal ijarati, ma hara ko gollugol yoɓee. A gollani goɗɗo, o yoɓii ma otowal, ma o yoɓii ma e honno wiyetee, compleeji haa sabakaari, ma douzaine paɗe haa sabakaari, ma o yoɓii ma caméra, ma o yoɓii ma téléphone. Ɗum ɗo fof, jooni o marchandise naati e juuɗe maaɗa, ko naatiri ko golle. Wa gayri dhalika min wujuhi al makasib, e ko wonaa ɗum ɗo e laawi no faggitortee, no jawdi naatirta e junngo goɗɗo, wonta jeyal makko, hara kono dagori. Bi maana yo taw hara o marchandise ɗo ko an jeyani mo hoore ma. Amma marchandise mo halfinaɗaa, on zakka waɗɗataa ko e hoore ma, inne marchandise mo halfinaɗaa on, ya ittan mo zakka. Ashartu thani an yamlikaha bi niyyati tijarati. Ko yo on tigi jeyir on marchandise ɗon, kono hara ko anniye kadi njulorgol mo. Si a hendike marchandise on e ɗi laawi ɗo, woni a soodu, a yahi a soodoyi marchandise on, a addi mo, kono a anniyaaki an njulorgol mo few. Maa ka o okkii ma marchandise a jaɓi, kono ka jaɓuɗaa ɗon a anniyaaki fii yeeyitugol, ko anniɗaa ko gollitirgol. Maa ko non goɗɗo wasiike huunde kaari, si mi maayi jonnay huunde kaari, kaariijo. A hendike ɗum, kono an a anniyaaki yeeyitugol ɗum few, naa fii njulorgol. A annike ɗum ko gollitiraa. Maa a gollanii goɗɗo, o yoɓii ma, o yoɓiri ma ɗum marchandise, a hendike tun a inni ɗo, o téléphone ɗo, o ɗo mi alaa mo yeeyitude fes, o ɗo mi gollitiray mo. Si a anniyaaki yeeyitugol marchandise on kadi, on ɗo marchandise haray zakka fawaaki mo. Yani bi an yaqsida, ko wiyetee niyyatu tijara, anniye yeeyu njulayaagal, bi an yaqsida, ko nde on tigi faandoto, attakassuba biha, faggitorgol o marchandise, faggitorgol heɓugol, e développugol mo, ɓeyda mo. Li anna al a'mala binniyat, sabu golleeji ɗin ko ɗi nanngitirtee ko annuyeeji ɗin. Wat tijaratu amalun, njulayaagal non ko e golleeji jeyaa. Fa wajaba, waɗɗike, iqtiranu niyyati, hiɓɓondirgol anniye on bihi e golle ɗen. Ka sa'iril a'mali, wano golleeji luttuɗi ɗin ɗum fof. Ɗum ɗo fof ɗe jawle, si a hendike ɗe, no wiiruɗaa ni, e ɗi laawi ɗo fof, si ko ni a hendi jawdi ndin tun, anniyiɗaa ɗum ɗo ko wonaa ko yeeyitaa few. Ɗum ɗo ko gollitiraa affaire personnel. Ko ndin jawdi ndi ɗuuɗi wo, haray zakka waɗɗaaki. Maanaa, jooni goɗɗo ƴettii ɗo marchandise valeur 25 millions. O jonnii ma mo. Kanko no gasa ko annino jonnu ma, ɗum non ko ya yeeyitu, wonta mbuuɗi, no gasa sa yeeyiti on ɗon on 25, valeur 25 millions ɗon, hara ko ɗum o soodirnomo, no gasa yeeyiti ɗum wonante 30 millions. Henduɗa tun inna, ɗum ɗo jooni, higaade ƴetti ɗum ɗo, waɗa ka suudu jooni, waɗa ɗum, si ko armoire ji inna jooni, gasi jooni a senna ɗum ɗo, danɗe ɗen e armoire ji e ɗum ɗo e ɗum ɗo, senna ɓeynguure nden inna an hay ɓi danki ɗo importé, machallah. E an kadi o ɗum ɗo, o ɗum armoire ɗo, a ƴettay. Dankin armoire on, coiffeuse on, korto karta ɗum ɗo fof jooni, gollitiren ɗum, tan nanngu yeeyitugol. Ɗum ɗon haray zakka waɗɗaake ɗum hannde kadi. Kono noon, so a anndi kadi ɗo a jooni, so Allah jaɓi, mi naɓa, taw ko honto mi naɓata ɗum, mi yeeyoya ɓe ɗum, heɓanammi o 25 millions ɗo, ɗum wonanammi 35 millions. Ɓe nama e naɓu ɗum, affaire a Madina ɗa, so a weƴƴiti ɗum ɗon, ɗo e ɓe cikkondiray, hannde ɗum alaa. Eyo, awa ɗo jooni, an e zakka on fallondiri. Si tawi jooni woni a yeeyiti ɗum ɗon, a watti mbuuɗi, a soodoyi goɗɗum, a yeeyiti, timmiti hitaande. Ko timmitata hitaande tawi ko wanoɗa wontuno mbuuɗi, wonti marchandise, wonti mbuuɗi, wonti marchandise, fof wontoyi kadi marchandise. Ko ɗon noon hitaande nden timmiti bi hendiɗa. Haray zakka no waɗɗi ma. No woodi wiiɓe ɗon si tawi artoyi fewndo ka hitaande nden timmitata ɗon. Maanaa ko ñande 16 sabbordu suumaye rowani hendinoɗa, woni ko mbuuɗi hendinoɗa, woni ko marchandise hendinoɗa. A waɗi noon yeeya soodita, yeeya soodita, yeeya soodita haa ɗi wontoyi jooni wano 50 millions. Kono fewndo ɗo ni kadi ado jonte ɗiɗi ɗo a soodoy ɗi fof marchandise, a waɗi conteneur a soodoy marchandise, fof ari fewndo ko marchandise, hay mbuuɗu a jogaaki. Woɓɓe inno ngaray zakka waɗɗaaki ma. No waɗɗi ma. Ko ɗino jooni calculta ɗin ɗon jooni si ɗi yeeyitoyaama, ko jelu hawrata? Inne hawre 60 millions. Inne jooni 60 millions divisé par 40, ko jelu hawrata, ma 2,5% e nder 60 millions, ko jelu ɗum hawrata? Inne jooni ko masalan ko 500 000. Idan no waɗɗi ma ittugo 500 000 jonna miskinɓe ɓe. Fewndo ɗon a mara, tawi miskinɓe ñawlima. Sa yeeyiti, ɗi artuɗa hendaade ɗin, miskinɓe naaddu. Kono wona marchandise o ƴetta jonnaaɓe. Inna jooni kun ɗo kufu nun no jara, awa 5000, kun ɗan, ɗe peeru faɗi ɗan jora 10 000. Jooni calcula ɗon haa 500 000 on yalta, on marchandise naɓa jonna oɗa kufune, jonna oɗa paɗe, jonna oɗa dolokke, jonna oɗa ɗum ɗa, na. Tayyib. O wi, "Ash-shartu thalith, sharta tataɓo on, an tablugha qimatuha nisaban min ahadi naqdayni." Ko yo taw qima, mana valeur, oɗo marchandise no yoni nisab. E o eɓɓete ko goote e naqdayni ɗiɗi, ko imma ko dirham ma ko dinar. Yani imma ko qimdorte ko kaalisi tafeteɗo on, ma ko kanŋe tafeteɗo on. Jooni si tawi qimdama goɗɗum e muɗum tawi timmay, haray zakka waɗɗike. Hay si tawi si qimdama e oɗa, haray zakka no waɗɗi. Kono si qimdama ɗa, darugol on non valeur mum no cippiti, haray timmata ma no towiti. Kono si tawi nokku go e muɗum, si tawi no timma, haray waɗɗike. Ko ɗum wasi wi ahadu naqdayn. No gasa wola fi muɗum yeeso. No wawi ta jooni valeur kaalisi on, qima mum no cippi. Donc si tawi ko ɗum ɗon e qimdorɗa, jooni mbiyen gramme 495. Kaalis tafete ɗon. Valeur muɗum ko heɓata ɗum kon, masalan, ko 20 millions. Kono on 20 millions, sa itti on ɗon, si ko kanŋe on, a heɓay 85 grammes. Andi ɗo jooni, si tawi ko ka kaalisi qimdorɗa, haray zakka waɗɗaki ma. Kono si ko ka kanŋe qimdorɗa, haray zakka no waɗɗi ma. Parce que si ko ɗin on ɗon, ɗin ɗon qima mum on, si ittama, heɓay ka kanŋe beru ko waɗɗoto kon ko 85 grammes waɗɗoto, heɓay ɗum. Kono si ko ka kaalis, ko 485 grammes heɓata ɗum, masalan. Ko ka heɓirta o ko ɗon imdorte. Na yon tigi ne, awa ɗo jooni ɓay ka kaalisi ɗa ɗon timmata, ko ka kanŋe timma, kono ka kaalisi mi jooni calculiren kaalisi on. Calcule kaalisi on, ay, yonata. Awa, zakka waɗɗaaki la. Alhamdulillahi rabbil alamin. O, en balance en ndaare, awa kadi ka kanŋe kadi ndaaren ɗon kadi. E, en ndaare ɗon kadi. E, ɓay en ndaari ɗa, hay en yondinoren ɗum ɗon. O, ndaariren ɗa kadi. Fewndo kanŋe on, fewndo no cippi kañum jooni. Ndaaren ɗon kadi ko jelu. Inne, 20 millions on ɗon. Ɓuri ko 87 grammes. E, yo, awa no waɗɗi on. Allahu akbar. Mi anndaa ono kadi on to duɗor ɗon. Haray no waɗɗi ko yo ittu. Ashartu rabi, shart nayaɓo on, tamamul hawli alayha, ko hitaande nden timmu e hoore marchandise on. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako sallallahu alaihi wasallam ko maaki, "La zakata fi malin," zakka waɗɗataako e jawdi, hatta yahula alayhi alhawlu, ha hitaande timma e hoore jawdi ndi. Wani ɗo kadi ko am jawdi. Kono na jawɗe ɗen fof. Eɗen anndi ko remetee kon e ko aawetee kon. Ɗum no na be hitaande timma e hoore muɗum ka. Idan ko am kono ko maksus. Ɗo noon heddike ɓay haray marchandise on ko o qimnete ko ahdu naqdayn, ko imma ko kaalisi ma kanŋe, ɗin ɗon noon sharti waɗɗago zakka e mum ko be hitaande nden timma, haray ko eɓɓa kon, ko mesira kon, ko e hoore, ko mesira e mum kon, e hoore mum kon, ko ɗon ƴettata ñaawoore nden. Faami ke ɗon ka? Naam. O wi, lakin, kono noon, law ishtara, si tawi o soodi, ardan, marchandise, binisabin, tawa ko itti kon, o soodi marchandise on no yoni embere ko ittante zakka, minan nuqudi, immorde e kaalisiji soodaadi marchandise on, aw bi urudi, ma o soodi marchandise ji buy, tablugu qimatuha, tawa qima majji on no yoni nisaban, nisab, bana ala hawli mashtaraha bihi. O mahoto e hoore hitaande ko o soodiri marchandise ji ɗin kon. Imma marchandise gooto, ko otowal o soodi, o anni yeeytugol ngal. Soodi ngal 30 millions. Jooni, tawi noon ɗin mbuuɗi ɗi o soodi otowal ngal 30 millions, hari mo njulore ɗi gila rowani. Haa hitaande nden timmi, o itta ɗi noon jooni o sooda otowal, kadi ko faandi ko yeeytugol ngal otowal. Jooni, ngal otowal ɗon na tuma hitaande timmiti, bi ngal sooda, zakka waɗɗoto mo. Ko ɗon e ɗon, bi maana jooni, ko hecciti hanki o soodi otowal ngal. Ko hannde noon timmata hitaande, bi ɗin mbuuɗi ɗi o soodi otowal ngal, ari e junngo makko. Maana si wonino haa hannde, haray zakka waɗɗike mo. Kono hecci hanki tun, o sooda otowal ngal. Ɗon haray ko hannde yo calcul otowal ngal, prix maggal on ko jelu fewndo ɗo. No waawi ko 30 millions o soodi ngal hecci hanki, tawa fewndo ɓe na si ngal yeeyama fewndo ngal heɓay 40 millions. Ɗon haray ko 40 millions woni ittude zakka muɗum jooni. Hein? Faamike ka? Awa, ɓe Madina, teddungal muɗum. Amma noon si tawi hitaande nden si wat jooni, masalan, on ti heɓi mbuuɗi, wiyen o ronu e siɗɗo makko maayu, ɓe sendi jawdi ndin ka sabaru suumayee ɗo. O hendi geɓal, wiyen o heɓi 30 millions e nder geɓal mayɗo. O soodoyi marchandise. O yeeyi. Ɗo ko arata e sabbordu suumayee, si tawi mo wadde yeeya soodita on marchandise on, fotoyi sabbordu suumayee tawtu ɗum, hiɗi wonti mbuuɗi. Ka goɗɗum ngo ko mbuuɗi, goɗɗum ngo ko marchandise. Hara o marchandise ɗon ko qimdeteeɗo, fewndo ɗon prix makko on, fewndo ɗon ko jel o yeeyitete, watte e mbuuɗi espèce ko mari kon, itte zakka. Donc, be hara hitaande ɗen timmita. Hay si en farli jooni, himo marno jawdi wondi goo. Ndin ɗon zakka mum koye suumayee ɗo, hitaande mum timmitata. Mo duwa ittande zakka ka suumayee. Kono ɗiɗi o roniɗa, on 30 millions, o ittanta ɗi zakka ɗon. Jooni noon timmude hitaande ɗiya ɗi o marno, ɗin o ittandi zakka. Kono jooni ɗiɗi o roni ɗo, ma o okka ɗo, ɗiɗo kadi ko tuma hitaande mum timmiti o, si zakka itte e muɗum. Jooni noon si o woni e ñulorgol ɗi, ɗi woni ko arata hitaande nden timmiti, e sababu suumaye o ittani ɗi zakka, jooni mo jogii ittugol e suumaye, si mo faala mo waawi hiɓɓindirde. Mo waawi ƴettude ɗiya tawtina ɗiya, fii calcul gongol ɓay jooni fof woni mo jogii marchandise ji nokkel ɗiɗi. Ɗiɗa hitaande mum ko timmata koye suumaye, ɗiɗa hitaande mum ko timmata koye sababu suumaye. Jooni mo waawi waɗde ɗon, imma o yiltita ɗiya o tawtina, o waɗa fof sababu suumaye, ma o dirtina ɗa o naɓira yeeso, o waɗa fof e suumaye, no sella. Naam, o wi, "Wa kayfiyatu ikhraji zakatil urudi", o wi façon, noone, no zakka marchandise yaltinirte non, e hino ni. Annaha, no marchandise on, tuqawwamu, o qimdete, o watte valeur. Inda tamamil hawli, saanga hitaande nden timmi, o waɗire valeur bi ahadi naqdayni, gootel e kaalisiiji ɗin ɗiɗi. Al-dhahab, kaŋŋe on, awil fidda, ma kaalisi on. Wa yura'a, ɗo aynoyte, jakka o wowli ko mi wolno nane ko. Wa yura'a, aynoyte, wattente yila fi dhalika, e ɗum ɗon, al ahadhu lil faqiri, ko ɓuri wonande geɓal mawngal miskino on. Bi maana jooni, si tawi ko si ko ka kaŋŋe marchandise on eɓɓa, ko ɗon ɓurata moƴƴande miskino on, ko ɗon o ɓurta heɓde buy, ko ɗon qimdete. Si ka kaalis, ko ɗon ɓuri mo moƴƴande, ko ɗon o ɓurta heɓde buy, ko ɗon qimdante. Maana si tawi ɗa qimdama, o tawi zakka waɗɗataako, kono si ko ɗa qimda zakka waɗɗoto, kaka zakka waɗɗoto ɗon, ko ɗon qimdete. Ko ɗum o faala wiide. O wi, "Fa idha quwwimat", si tawi qimdama, maana validama, wa balagat, hewtoyi qimatuha, valeur mum on, nisaban, nisab bi ahadi naqdayni, gootel e ɗiɗa ɗiɗi, e kaŋŋe on ma kaalisi on, ukhrija, yaltinte rubu'ul ushri, nayaɓal sappaɓel, min qimatiha, e qima marchandise on, wona e nder marchandise on. O wi, "Wala yu'tabaru", taskataake, "mashturiyat bihi", ko marchandise on soodira kon. Ɗo kadi mi sikki hari jilbi, mi jaabike ɗum non, nokkeeli buy woɓɓe sikki sakkanno, parce que ɓe nanino jaababuyeeji goɗɗi goo, wonde ko ko soodira kon, ko ɗum ɗon woni ko calculirte, wona ko yeeyitirte kon. Ko o wi ko taskete kon, ko coggu mum ngun nden ñande, qima mum on, wona ko soodiranoo kon. Bal accu yu'tabaru, taskete ma tusawi, ko fotata kon marchandise on, ko fotata kon inda tamamil hawli, ka timmoode hitaande, fewndo ka qimdete ɗon, fewndo ɗon, ko jelu o marchandise, ko jelu o fotata e mbuuɗi. Li annahu huwa aynul adli, o sabu ɗum ɗon, gerdugol no, yani taskagol ko sooditirte kon, har taskaaki ko soodiranoo kon, huwa aynul adli, ko ɗum woni tigi tigi jaati nunɗal ngal. Bin nisbati littajiri, telen ka njulaajo on wo, wa bin nisbati li ahli zakati, e telen kadi ka ƴettooɓe zakka ɓen wo. Ko ɗon nunɗal hakkunde maɓɓe. Honɗum waɗi? Jooni no waawi wonde julaajo on o soodiroya, o sooda marchandise, o marchandise on sonta. Tawa himo yeeyirayno pièce on gootum, himo yeeyirayno 100 000. Kono goɗɗo addoya marchandise looƴa. Tawa jooni sa yeeyiraali 80 000, a marsinta. Hitaande noon timmita fewndo ɗon. Sa innama ɗon ya qimdor ɗon, ya ittu zakka jooni ko, jooni 100 000 on, maana ko 100 000 soodunoɗa. Jooni ko ɗum o ittirta zakka. Ɗon aray a tooñaama, aray a tampi. Hein? Tawi. Jooni a itti, masalan, jooni mbiyen jooni a itti 100 000, a soodi marchandise on. Ɗa yeeyirde mo 120 000. O ɗumannike, o ɗuuɗi, jooni tawi 80 000 wona e soodireede. Ɗo ko woni nunɗal ngal ko ya taske ko wona e soodireede kon fewndo ɗon 80 000, calculiron ɗum ɗon. Wona 100 000 on, parce que calculama 100 000 jooni na aray naatoyi ka hoore manan kum maɗa, ka ƴiyal. Na ka tew tun hette memi ƴiyal ngal. Yo nganno njulaajo no muñño ha memoya ka ƴiyal. Si yewtu, non, non, ɗon yaltata, yaltaali. Ɗon gasata few, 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 few. Ɗon haray jooni on ndaara so on heɓoyi nokku kadi man ɗon haray ella alaa ka sooda nokku ngol. Ɗon memaama ƴi'al ngal. Fannin ko teewu ngun ga no waawi ɗumannaade. Si tawii le kadi jooni, marchandise on a soodirii mo 100 000, 100 000. Weli tawi jooni ko 140 000 wonɗaa yeeyude. Wonɗaa yeeyitude. 140 000, 140 000. Si innama yo calcule ɗon jooni 100 000, 100 000. Moodi miskina on wullay de. O 40 000 ɗa fof kanko o heɓaali ton geɓal. Idan ko ɗum o wii ko woni nunɗal ngal. Adlu ko woni nunɗal ngol tigi, tigi, tigi. Ɗo ko yo calcule ko wona e soodeede, ko wona e sooditireede kon fewndo ɗo. Prix on fewndo ka zakka on waɗɗii ɗon. Naam. O wii, wa yajibu, no waɗɗii, alal muslimi, e hoore julɗo, al istiqsa, i limugol haa hattoya. Istiqsa, sa innama jooni, istaqsi li adada tullab. Yani limanan nombre ɓe lekkol ɓen ɗo, hara accaali hay gooto. Istiqsa ko hara hay gooto ronkaaka watteede, ɗum wiyetee istiqsa. Maana istiqsa, huunde fof so a wiyaama ɗum waɗi istiqsa, ko a hewtoyi ka hatti ɗon, a accaali hay fus. No waɗɗi julɗo on, si mo limude fii zakka on, yo waɗi istiqsa, yo yaw haa ka hattoy ton, wattat ɗi e wattangol yila kadi ndaara tosokun e njanun. Deqqa, yani ndaara tosokun e njanun, calcula kadi moƴƴi. Harna moofu ma fatu nga no gasa ɗo 50 millions. Ɗum ɗon, zakka waɗata ko ɓuri ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko buy. Na non de, wa muhasabatu nafsihi, o hasba kadi wonki makko kin, fi ikhraji zakatil urudi, ka yaltingol zakka ɗi marchandise ji. O wi, o waɗira ɗum honno? O wi ka muhasabati shariki sahihi li sharikihi. Wano kafidiiɗo guddo, yiɗɗo jawdi haa hatti, sahih ko hattuɗo yiɗde jawdi. Mo ɓe wiyata kon jawdi makko ko leeɓol kinal. No o hasbirta ɗimmoojo makko on si ɓe calculde, ɗon anndi jooni yiɗɗo jawdi haa feƴƴiti. E mo o kafidi on jooni ɓe njulodi haa nokko jooni ɓe inni ko yo ɓe senndu. Ɗon anndi o ɗa o calculay taw, o fuɗɗoray taw meselle ɗen. Ɓur koye fande koye taw o calcule taw. Anndi ya en wanno en soodno huunde kaari, huunde kaari ka. Ɗum kadi no tawa toon. Koosu ɗon. Maandin ɗon kisa. Huunde kaari kadi, huunde kaari, ɗa anndi en mari ɗum kadi. En mari 5000, kaari no jogani 5000 ka. Ii, koosu ɗum ɗon. Kaari kadi en jogani, en ñawlno mo 10 000 ka. Ii, koosu ɗon kadi. O accata hay huunde, ko sahih. No o calculiranta on ɗon no hakkunde maɓɓe, tawa o yejjitita hay gootum kun janɗi kun fanɗi. O wi an kadi an e ka wonkii ma, jawdi ma ni jooni ɓay ko an woni calculande hoore ma. O anndi ko fii honno o addi ɗum ɗo. Ko njulaajo on, na goɗɗo woni e arde, inna he ko jelu marɗa, addi ɗo ndaaren. Ɗum ɗo prix mum ko haa sabaka, ɗum ɗo prix mum ko haa sabaka, ɗum ɗo si hawtaama ko haa sabaka rewata. Na goɗɗo woni e arde. Ko an e wonkii ma ki. Yen anndi non ko woni hakkunde wonkii e jawdi kon. Ko ɗum o faala anndinde, o wi, he, o wi wonkii ki wota hoynanki. Sa hoynanii ki tun, ki diway piiji goo. Ah, ɗum ɗo alaa e ɗum mannaare. Ɗum alaa e marché hannde ɗi. Nde o ɗo téléphone ɗum, an tawi se, taw ni wattu ɗum ɗo ton, ɗum ɗo pottine ton. Calculé ɗum ɗa, ndaari ɗum ɗa, ɗum ɗa, o valeur ɗum ɗa, ɗum ɗa kadi, ɗum ɗon kadi pottine ton. O wi na non de, o wi ko ya kontu fop marchandise on fof. Ko waawto anndaade bi dabti kon, exactly, ɗum ɗon ko ya calcul prix ko yeeyitirtee kon. Waɗa noon minimum ko yeeyitirta kon, prix en gros. Si tawi jooni en gros no yeeyeede e 80 000, détail no yeeyeede 90 000, calcule 80 000 on. Calcule 80 000 on. Yani minimum ina, ɗum ɗo ko boni boni o, ko boni boni ɗum ɗo yeeyataake gaanin 80 000. Ko boni boni o, hara ɗa anndi, si moƴƴi moƴƴi o, hara no yaara telen 85 000, 90 000. Ƴettu ka boni boni o. Kono na yon tigi diw. O wi bi an yuhsiya, nde o kontata jami'a ma indahu, denndaangal ko woni ka makko, min urudi tijarati, immorde e marchandise ji njulayaagal, bi anwa'iha, e nooneeji majji on.